non tigi jam Allah moɗon ɓiɓɓi fulɓe fullaɓe barke ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam woɗɗuɓe ɓaɗiɗi wonɓe jamma wasani kedi wonɓe ñalawma en puɗɗirima e indigeno mbo sénari wodani kisɗo kisnuɗo kisnowo mbo kisal ala to gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi mbo pittali e arsigi yimɓi woni e tamande mum on woni jiɗowo waɗa baɗowo laato en puɗɗirima e indigeno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokki guiɗogol e kala kina garɗina gurdam aade rutti jukni ɗum en juule rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurnaɗo e windere timmode annabaɓe ɓiɓɓi fulɓi yewtannoɓe hanki ɓiɓɓi fulɓi yewteteɓe hande ɓiɓɓi fulɓi yewteteɓe janggo en calmini genniyankoɓe leñol men mo ngalaɓe yettitare cofoji hanki jaale janggo bandiraɓe amtuɓi yebde ayaw Piindi TV en calmini serenɓe men e waliyaɓe men foof e kuuɓal en gaccani hay goto kal pullo ɗum woni en calmini ɗum sikki ala hande émission men Yontaabe Leñol ngol addini on yontaɓe e nder yontaɓe holɓen yontaɓe yontaɓe ɓen gandanɗa hoorema troupe maɓe innirɗum ko jaam jaam noon ɓuuri jambere hojjuɗo te so jaam ala jama juulitake ala no mbatten sowona gaccen Alassane haalde yeeɓiyankoɓe Piindi TV. Assalamu aleykum mi salminima Oumou Dieng fof mi juurimaɓe mbo hen kala mi totti ɗum junngo mi salmini no feewi waɗi fof mi waɗanno présenté yimɓe ɓe ngannduɓe min ko Hassane Guiɗo mbiyetemi troupam oɗo troupe mo gondumi ko troupe am troupe o wiyete ko jam welli jam welli ko jam welli troupe o wiyete saabu kala ko wona jam ko jam ɓuuri welde nden troupe o wiyete ko jam welli e omo temmomi ɗo o wiyete Ali Biji Sana Ali Loyi heewi anduɓe ɗum famɓe ɗum ɗo e nder leydi Sénégal oɗo woni micro central amen woni ilo wuuri san ilo wuuri san huyendete o ko Diallo o yettete oɗo ñañowo o woni yerundumo Djibe Debo Haari Mbay Kodde juutide machallah on woni yerundumo on woni joom lité national o oɗo ko ceerno amen ko sehil amen mal ayni hamdi sa sadi momo Cheikh Mamadou Ali oɗo jeeya ko digal koye suudu mawɗo jeeya machallah kañum ko ceerno amen ko sehil amen ko amdi jaam amen kañum ne minennema kañum ne ko tawtorade ɗo yewtere hannde ko adi fof mi yetti sababu woni holɗum woni Amadou Digal saabu ɗum ɗo sababu invitation ngam ɗo hannde ko Amadou Digal min jiiduɓe ƴetti numéro am téléphone cikkumi kam tottuma numéro am téléphone la yakale fayde yakal nodduɗa am téléphone kalduɗen haala ka teski gila ñammo min accidi hakkillam hande dañmi jonde mbimi ɗum mi notoma oɗo invitation oɗo télé fulɓe biyeteɗo Piindi TV e Piindi TV mi joguima weltade hannde télé ji ɗi fof no beela kam kono oɗo télé mi jiiya e ɓurɗi kam welde ɗi par ce que kombo télé ɓiɓɓe fulɓe te si wiyama Piindi TV pullo kof keɗiɗo ɗum mbo andi ko ɗum pulaar machallah noon tigui mbo yettani sababu yettata hay Allah jomiraɗo en jetti Amadou Digal koye gendiyankoɓe men jeeya machallah dariɗo dadiɗo kono kadi en ko fayata koye gardi ko fayata koye gardi heƴani barmi ɗen heƴani fayande nden machallah joni ala no mbatten sowona yeɓoɓe ayaw Piindi TV mbeɗen e puɗɗima sofde gulnen ɓalli ɗi seeɗa holko dokkatami bisimilla yernomo Djibe Debo Haari
Rigi rigi weli sikki ala weytini kulago kediyane hen Alsan morso mo jimɗa o no wiyete oɗo wiyete ko almuɓe jangge almuɓe almuɓe janggen ewa Alsan man puɗɗiɗa e jimir min puɗɗimi jimri ɗum ɗiɗi ɓoye seeɗa saabu ma mbiyen ko 95 tawi mi fuɗɗima jimri seeɗa mbiɗa yaha mbiɗa waɗa e nalantagal kono forani hen ɓutti sey ko tawi ko gaynaka ɓuuranmi waɗ somi seeɗanno mi noddateno programme uji ceeɗu si tooɓi kay mi eggatno e baba mi wiya foreji toɓɓi mi ayno Alsan ɗo jeeya min jeeyami saare amen jaati wiyete ko jamme e commune mo Saare Bakka région mo Kaolack ko ɗon jeeyami hom ñemtinɗa walla homo ñambuɗa ha mbiɗa ya waɗa musique musique welcome to ɗum ko weli nde gonmi kurga nde nalanke biyeteɗo Boubacar Cawan ina wonno e Saloum biyeteɓe Ali Wuri en mi siwtoɓe nalankoɓe ene gara galle amen miɗo woni kurga koɓe mbaɗto kono weli kam ha kadi gonmi gaynako somi yahi mi aynoyi mi jamde gaynako no anti yimde si sawdotiri nayi mum ko tan nayi duri ha kaari tan gaynako weltoɗa tan yima ma mbiya ko hen ekkitimi jimmi ha yimɓeɓe nani ɗum weli ɗumen ɓe mbatti kam noddude programme uji waddi koye programme uji tan dillata walla woni morceau mo jaltinɗa eyyi min kay mbiɗa yaltini morceau ji kew mi yaltini morceau ji ko ono heewi donc ɓen ko morceau jimani walla morceau ji dewɗe cassette no mi waɗi cassette radio Kaolack 97 radio Kaolack mi waɗi ɗon cassette kono mbanmi ko single sin waɗi single mi waɗi single goto ɗo e studio Ladiane mi waɗi ɗo single on ko on woni Yero Mama Gallo morceau biyeteɗo Yero Mama Gallo on jimmi single en awa rokkuɗa men Yero Mama Gallo ewa rokku min dokka yeɓoɓe ayaw Piindi TV